Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caggal yettude Allah e julde Mawlana Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bajjo aminata ɓurnade windede goto e ɓuuro senkoɓe bandiraɓe ɓe leydi Sénégal e caggal leydi Sénégal jaam Allah moƴƴo ñalle mon jaam Allah moƴƴo waale mon korono beyete jaam won wonɓe jamma won wonɓe ñalawma won wonɓe nangue hoore won fulɓe e joni joni en camini dendagal ɗo biyew asadu an la ilaha illallah asadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam woni yewtere men yewtere mon wiyetende bitten sernaɓe e men arti kadi e ngal ɗo dawal e oɗo ñalawma altini ene yaray nogas e go novembre taw hitande ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo e Anne Maris enen kuccite technicien bawɗo golle muɗum karalo labɗo juuɗe biyeteɗo Ibrahima Thiombane kanko heeɗi oto banggue oga banggue ene haalde moɗon musidɗo mon sehil mon mo gowɗon yebde e yewtere mon wiyetende bitten sernaɓe mon awɗo ɗaha Thiam sernaɓe hewɓe noon ndewi ɗo machallah en cuwa hebde hakkunde taw kolko hen tan gonɗa hande noon en dañi koɗo tedduɗo koɗo kadi ganduɗo koɗo moƴƴo koɗo labtuɗo koɗo kadi kaare seri jiɗɗo hoore mum koɗo kadi mo gandanɗa hoore ma fulɓe fof ne ndendi ene batti mum haqqille sababude golle mum neɗɗo ñametake yettake golle e balle tan nde wonno sa nani koddaɗo Mathilima Sira Samba Demba Ali Mouta to halwar ne haale mbiyeten ko yeehi ɓoyani walla o yahani taw waɗi noon ko golle e balle o wiyete ko Ceerno Mamoudou o yettete ko Ly o jeeya ko o Kanel mbaɗa andi kanko ɓurata yaññade neɗɗo ɓuuri andude hoore mum ko wona ɗum ko ndeɗo yewtere noon en teddiniri ɗum dendagal ɗo ceerno woni ha tengti noon ceerno men sehili men musidɗo men mo ganduɗa wiyete ko ceerno Amadou Tidiani Ba toon to ka hayɗi ceerno Amadou Tidiani Alpha Ba en teddinirimo yewtere nde ne wonde ceerno Seydou Nourou Ba mo paate e Galo no wonde dendagal ɗo ceerno woni teddinirama ndeɗo yewtere wande fayida jogorde wande fayida kadi nde bandiraɓe jogori yebde dendagal noon jeeɓo Pindi TV ɗo mbaɗa wonde en goniɗa min naati galle ma min caminima saminamol islam min mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu so tawi noon a dañi ndimagu kargo gawri taw ko tatiwu a are karawal ngal ala leɗɗe ala kalleji ala haydara ma gueɗe kewɗe daño ɗon ma cuudal daño ma ñakko daño ma jaawo marño kadi daño ma darde jullare daño sasa dafara en wawi dañede hen addinimi wiide noon o keɗɗo jungo men nano biyeteɗo Ceerno Mamoudou Ly gandu Allah kulɗo Allah mbarawo Allah ko waɗita ko fof waɗita ko saabu Allah e nelaɗo muɗum yi pullo noon cippa ko saabu mum kadi wona inde ɓuuri jomum aɗa wawi nande Ceerno Mamoudou o taw koye nan Allah jiya mbiyamate ko ala kanko Allah dandimo e ɗum sa yimo tan andaɗa mo ɓuuri inde makko nde seeɗa ɗum noon ala ko mbawmi wadde so wona mi totta mo o salmodira e bandiraɓe Ceerno Mamoudou seydi Ly jam waɗa guejjimi tan ko addorde ñebbe ɗe kono noon ha joni yawtani bisimilla noon ko an jeyɗi a wucciɗi galle ma bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah aoudu billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم caggal yettude Allah e julde annabi makko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam en calmini dendagal julɓe jogorɓe hettade en e oɗo beetawe altini e moƴƴo malaɗo en calmini gardiɗo galle o hono denɗam Daouda Dia en calmini Ceerno Ahmad Tidiani Ba au passage to kay hayɗi ko mawni men mo naneten kadi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo mo almuɓe parnorto hande Ceerno Seydou Nourou Ba mi yejjitani salminde ceerno hono Cheikh Ahmadou Bocar Boyinaji e Ceerno Alpha Niang sabu ɗo nokkumi jeengol banggue wirdu Tidiani mi salmini dendagal ceeremɓe kadi ɓe ganduɗa ko jogorɓe hettade ne teddinira ɗum woni seeremɓe Kanel naɓe fof Ceerno Oumar Alpha Wane Ceerno Hamidou Alpha Ceerno Cheikh Alpha Ceerno Banaji Miñam gandu mo ganduɗa kanum bam jangguidemi sharia ma en garoy hen eɗen calmini dendagal julɓe ala kulli haalin eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Allah jarama a jarama seydi Ly mbaɗa heewide
ɓuri bonde aduna tan ko mayde inde mum deftere nde mbiyeɗa ɗaha cam tan ha maya ko ɗaha cam tan mbiyeteɗa ne heddi inɗe ɗa nawarani teɗa foti naworde ɗe ka kaare sire ko inde ka ceerno ko inde allah ji ko inde moƴƴo ko inde an noon so li inde ɗe fof gariɗo maɗo ɓuuri hen weldemi noon ko gandal ngal mbaɗirata sibo allah ngal aduna o fof ne weltanima hade men nadde e nder yewtere nde ala kulli haalin ɓeydoɗa laɓɓinde bandiraɓe inde nde e yettode eɗo jeeɗa ɗo kadi kalana en holto jangguɗa mbaɗa ɗum moral jeeri tan garten noon e mundi yewtere nde bisimilla inchallah min indam ko Mahmoudou Ly ɓuuri lollude nenam noon wi kam ko yero ɗum woni so mboɗo yewta e jewteyade nana mi wiya min yero nenam wiyete ko yero Hammad sambir Sadio Siré Samba Gueladio ko innirimi ko bamum ne wiye yeroru nden inde noon hewani fuutankoɓe heewi koye masinankoɓe yeroru eyyi indam babam innirimi ko Abdoul Aziz Wane no wiye Abdoul Aziz ancien commandant Bakel on woni mo ceerno banaji yimataw nde wari ha Bakel omo hajjoya o jippiɗon ko Abdoul Aziz ko jaaƴo yurgo mo haɓata on innirami babam wuri ha rutti e jomum meeɗa wiide Mamoudou ala mais hay fuujore meeɗa ko Abdoul Aziz tan wiyata kadi giƴi ko en fof mbiyatami ko Abdoul Aziz mbiyatemi ko Mamoudou indam tigui ko Abdoul Aziz jibinami koɗo Kanel ɗon jibinami ko ɗon mawnumi ɗon nehimi ɗon janggumi jangdam ha woɗɗoyi jami janggoymi banggueji goɗɗi kono ko ɗon idimi janggude ɗon pinmi ɗon jibinami ɗon mawnumi ɗon mbanmi fuutankagal am fof fulareje kalami ɗe fof ko ɗo Kanel ɗo itta est ce que ala kullin hade men ɓennoyde e raɓɓiɗinade ko ɗon jibinami e Allah jarama a jarama heddi tan ko kalnami ceerno ma jangguinomo o aɗa heewi sernaɓe kono ɗo cakkitiɗa ɗo cakkiti ceerno mo cakkitiɗa o on tan jimmi kalnami naatene yewtere nde eyyi ceerno mo cakkitimi wone metti andude kono noon e seeremɓe men fuutankoɓe cakkitimi koye ceerno Ndiaye Dukke to Ndar ko o cakkitimi janggude mum ɓuurmi janggude figu malikiya e luga e nahu e defte mo timmat jangguimi ɗum koye ceerno Amadou Dahara Lam to Kanel jangguinimi Qur'an ko ceerno Samba Kanel kanum toɓɓanimi ba jangguinimi ko kemme Qur'an o fof kanko jangguinimi seerenɓe janggumi heddiɓe noon guila jaltumi en 1993 ha ɗo gonmi ɗo komi janggo e ladde he seerenɓe nan toon yimɓe men ɓe gandaɓe min nde jaltumi jaltirmi ko daroyde kalis kono noon almudagal ngal sali woppudimi ceerno fof kawrunomi yiɗatami fooɗami mum takkami mum mi janggay ɗum ko ɗum Allah noon Allah waɗirimi ala ko mbawmi machallah golle fof noon mi waɗi pour darde kalis kono noon ko almudagal ngal jaɓani almudagal ngal wi kanum tan ko ma feeña goga eyyi ceerno to banggue ka jooɗiyanke walla ka ɗanniyanke min mbiɗa wawi wiide komi ɗanniyanke saabu ɗanniɗo duuɓi nogas jeeɗiɗi on no wawi yede hankkadi ko ɗanniyanke ka ɗanniyanke tigui e wadde sen mbiyeɗon e ndimto dewnuji jaaɗa ɗi e kono noon holɗo ko Europe jaruɗa walla ko Afrique walla ko Asie walla ko Australie walla hol banggue ɓurɗa yarude ɓurmi yarude ko Afrique e Asie Afrique o noon ko Afrique de l'Ouest e Afrique centrale e Afrique australe ɓennumi paami Asie ɓurmi ɓoyde leyɗele fof saabu mi waɗi Asie duuɓi 17 nder leyɗele Asie allahu akbar Allah jarama a jarama en calmini ban Hasim Tanum Rasoulu sallallahu alayhi wa sallam on Zuleyka Sarif enen wonde sohnajo hono acca Sarif parce que on jiiɗi ɗum no ɗum fottidiri kadi noon ɓe woni sehlaɓe en mbimo Seydou Sow ko neɗɗo moƴƴo ko jom suudu ma ko timmuɗo kadi ko machallah yo Allah junnu balɗe moƴƴinna battande mo ceeranimi moƴƴere mum kadi ɗo de hatti hankadi an kam ko an haalde ɗo fof ne heeɗi eyyi ko wona ɗum ko jimmi naaten koye calɗi joyi l'islam ɗi yimɓe mbaɗi kalnami calɗi joyi l'islam ɗi hammi anda ɗi yimɓe ganda ɗi naatane e nder majji par gotel gotel pirana ɗum bandiraɓe faccirina ɗum naata e koye mabɓe eyi calɗi joyi l'islam ɗi julɗo fof ne hani andude ɗi hay muynowo saabu neɗɗo iddoto andude ko ɗum ko seedade deweteɗo ala so wona Allah darnude julde hokkude asakal horde lewru korka
e hajjude suudu Allah hormorte on so tawi aɗa waawi ɗiɗo ngoni calɗi joyi l'islam ɗi juulu koorka إيتاء الزكاة إقامة الصلاة إيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا ɗiɗo joyi ngoni calɗi l'islam ko adiɗi fof noon adi fof ko ya anndu Allah taw kadi sabu kanji koɗi l'islam kono koɗi ko sellintaɗi ko ɗum moƴƴinta diine l'islam ne ɗo anndude Allah sabu Allah wi ko arifuni qabla an ta'buduni ngande kam ko adi ndewton joni hollo Allah wi kadi fa'lam annahu la ilaha illa Allah ya andu deweteɗo ala so wona Allah andude e gollude wona goto sabu neɗɗo no golla ko anda Allah ɓuri wawde yobde ko gandal e dow golle sabu golle way kono golle min e barani a yiyan neɗɗo ñalla gollude ñalla rondade sakuji ñalla jibde ɓakke e simon e ngabbinde tuufeje hiiro yoɓe ujunere ɗum waɗi ɗum ko golle ɓannu jiya neɗɗo ara e bureau hokke kayitede signina so tawi o signini o gayni ko yoɓete ko ene wuuro miskino o duuɓi capannayyi nden noon ganda Allah ɓuri wawde yobde ko gandal ngal ɗum noon andude Allah ɗum ɓuri wonde nécessaire e wonde juulowo ne Allah jarama a jaram to banggue juulu ɗon gadatoɗen yo joomum wiyafumi hande won jama mo dartoɗa e damal aɗa nangiri yimɓe par gorgol mum fof aɗa namdo ɗum holno juuldi sa renaki sar ɓe heewɓe tawete nder walla ko way noon ko way noon holko woni juulu ni d'abord holko woni juulu il faut kalna yimɓe holko woni juulu e sarɗiyeji gonɗi e nder juulu so juulu boni ko fewtinta ɗum so juulu manki ko ɓitto ɗum holno neɗɗo jultata hol sunnaji gonɗi e nder juulu tongana en ɗon quartier jeɗan nde eyyi juulu woni juulu ko assalatu huwa silatu billahi juulde ko jokkade e Allah sabu juulu wonko waɗata représenté juulu yata kanum tan Allah wi hunde fof tagi ko ɗiɗon dewel e gorel ene resodira ne jibina wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun hunde fof Allah tagi ko dewel e gorel waɗi ko ɗiɗon tawdi ko tagore nde Allah ko goto Allah tagi leydi asaman ko dewel e gorel ene resodira ne jibina asaman woni gorko leydi woni debbo asaman resata leydi jibina yimɓe nguura hen aɗa ɗum somi waɗa rutto e ya faccire en juutat kono jokko kono handam go kam min andude ko hakkude leydi asaman ko gorko e debbo woni gorko e debbo sabu asaman woni gorko Allah wi ko hunde fof dewel e gorel gonga lewru e naage ko dewel e gorel hol gono ɗon gorko naage woni gorko lewru woni debbo lewru ala lumiére lewru lim ala lumiére lewru ala annore lewru hollirta yimɓe ko annore naange ko naange fiyata lewru mum andi ko fiyata ko fiyete ko woni debbo gonga holla yimɓe aduna e laakara ko dewel e gorel eyyo ko ɗo laakara faggitte adduniya madiyatul akhirati joni o gonɗe hen debbo e gorko aduna woni gorko ɗo gollete ko ɗo watte laakara heɓete ko ɗo gonga to nemete sabu aduna adi hunde fof woodi koko adi e ko wattindi gonga ene wayno goɗɗo namdinumami o wi ɓocconde e gertogal hol hen keccuɗo goɗɗo on mbimi ko ɓocconde hecci gertogal Allah wi kanum halaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan Allah tagi mayde e gurdam ndeke mayde yiɗi tagede ɓocconde koko maayi ko maayi jibine ko wuuri wat idan idi fof ko mbiyetoɗen ko juulde holko woni juulde juulde ko jokkade Allah ɗum waɗi mbimami nane haade arande juulde idi ko annude Allah joom lahdari deftere nde fuutangoɓe puɗɗorto jangde nde o awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi summa ma'rifatu ma yusdihu bi fardu aynihi idi fof wadde kellifaɗo ko sellinde limanagal mum refti noon o anda kone sellina farillaji ɗi o rewrata Allah ɗi sellinde limanagal heɓete koye neɗɗo
neɗɗo wawa nawde hoore mum alay sago keɓa jiyaɗo Allah moƴƴo sa yi eɗen ndewa e seere ɓe walla eɗen teddina ɓe walla eɗen jokkiɓe eɗen ɓalliɓe ko kala ka wonani amparante mum a wonata sofere mum bindi ɓoli jaata alay sago takkoɗa ceerno gando Allah o andinma Allah janga bindi ɗi mbatta hen bindi ɓoli jaata ceerno Saydou rahmatullahi alayhi o wi bindi ɓoli ko tindi bindi so ɗi golliraka kodi tindi bindol jogii ɗum ko gollal gollal ngal ko ma takkoɗa gollowo o golla jiya annabi sallllahu alayhi wa sallam nde jibrilu jippine makko njuulu o nawa o yehi o yiidoye Allah Allah totti mum njuulu ngu jungo e jungo kono Allah neli ko jibrilu wi yo ar jangina mo no juuldete o rokkamo hunde nde omono jogii kono anda no waɗirte bisimillah sabu gueɗe diine l'islam fof Allah wi ko mbaɗe kono haalani no waɗirte Allah wi tan ko juule aqimu salata wa atu zakata darne julde dokka e askal kono Allah wiya juule subha darde ɗiɗi tisbar darde nayyi fuduro darde tati takkusani darde nayyi Allah ala ɗo wi noon ko ni juulirte a weeɗat juuɗe ma kuccita e kaaba allahu akbar janga fatiha e simore nanga e koppi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sami allahu liman hamidahu cujjoya ɗum jangaka e qur'an kono ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah nde rokkimo dokkal ngal nde neli ko jibrilu wimo ya jangguinomo hunde nde no waɗirte ɗum gandirta gila ɗon neɗɗo fof ko ma jogo ceerno makko on banggue ko jibrilu kanko noon idi wonde ceerno mum jibrilu wonde ceerno mum saabu kanum jangguinimo no juulirte are makko idi juulede l'islam fof ko julde tisubar allahu akbar tan ngare juulede idi juulede ko tisubar nden ko darde ɗiɗɗiɗi wonno nde ɓoyno watta darde nayyi takkusan ko darde ɗiɗi wonno nde ɓoyno watta darde nayyi futuro ko noon tan wonno gueeƴe ko darde ɗiɗi wonno nde ɓoyno watta darde nayyi Allah e hikma muɗum darde ɗiɗi ɗe ɗacca ɗon ñande aljuma khutba o lomti darde ɗiɗi keddiɗi nde woje hen ɗum waɗi wiyeede hettade khutba ko ɗum farilla ko wajibu sa hettaki ko khutba tan way kono julde ma ala ni ala julde ni allahu akbar so almami no khutbide hay wiide neɗɗo jooɗo walla deƴƴu walla abbogani ha sa wi noon a heeɓi juulu kono a heɓani julde timmude a heɓani juma allahu akbar ɗum ko hadis annabi sallllahu alayhi wa sallam o annabi ne juulanno hay gila o neldaka julde nde omo juulanno naafila hay hade makko neldede koorko omo horanno naafila gila omo makka kono juma o juuli ɗum ko madina makka abada juulano ko madina so wonade nela sallah sallam feri sahabaɓe puɗɗi julde juma o ari o tabbitiniɓe hen o siini ɗum o siññini yo waɗe wona kanko julde wona kanko yiɗi julde juma idan ganda hunde fof ne jogui ceerno woni juulu ko jokkade e Allah woni juulde ko dewal Allah woni juulde ko diine l'islam juulde woni hoore kala dewe Allah kala ko neɗɗo ne waɗana Allah kala kada rewra Allah sa juulata ko heddi koko mere sabu Allah ene heewi ko tagi way kono hoodere ni ko geɗe joyi waɗi sabu juulde nde seeɗa deweteɗo Allah so wona Allah darnude juulde hoorde lewru koor hokkude asakal hajjoyde wona ko geɗe joyi sa waɗi ni neɗɗo darima tan neɗɗo o wontata ko geɗe joyi sabu hoore nde ko geɗe juɗɗi ɗe ko geɗe koyɗi ɗe ko geɗe ko cate joyi neɗɗo waɗi sa waɗi ni jungo ma ngo e waɗi ko cate joyi sabu fadi ko beɗeli joyi kala ko taƴa e neɗɗo ne wuura ha heddi hoore nde sa tawi jungo neɗɗo ne wuura sa tawi koyngal neɗɗo ne wuura kono hoore so taƴama tan neɗɗo wuurata wadde juulde so ittama e neɗɗo tan o wona juulɗo oto herso wiide mo wona juulɗo allahu akbar mo juulata fof wona juulɗo allahu akbar ɗum woni juulde ko kanum woni jokkorgal kanum woni ko jokkata neɗɗo e Allah ko heddi ko rewa hen ñande yawmal qiyamati awwalu ma yuhasabu bihi al abdu yawmal qiyamati as-salat maccuɗo Allah idoto hasbede fof ñande yawmal qiyamati ƴeewede golleji makko ko juulu so juulu ngu tawama ne feewi ko heddi ko ƴeewe korka ka ƴeewe asakal ngal ƴeewe hajju o ƴeewe so juulu ngu tawama feewani walla sellani walla o andani o juu rewnani Allah no wirani hay hunde ƴeewetake hay ɗum so moƴƴi ƴeewetake ɗum waɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam o sallu kama ra'aytumuni usalli juule no juuruɗon mboɗo juulani sabu min ko jibrilu jangguini min no juulirte holli min juule min ne kollumi on
mi winoma nane gueɗe l'islam ɗe fof Allah jippinde wi yo waɗe kono noon o haalani deftere hono waɗirte ko o waɗi ɗon ko nelaɗo woni ambassadeur kanko hollata yimɓe no waɗirte hajju ko noon Allah wi tan ko adin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum nde annabi Ibrahima hay suudu Kaaba o ko noddu yimɓe yo ngar kajja gila nden ne hajje gila baba Adama ne hajjatno haytiɗo Ibrahima yamiri ɗo kono ala ɗo wi o mbangode mbaɗeni jeehe safa e maro jeehe ara o haalani kayfi on waɗirde berloɗe jamra ala ko nelaɗo ari dari hajji o wi khudu anni manasikakum ñemtine kam ƴette am no ndewro toon Allah hajju mon korka o wi tan ko koore shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran lewru korka no ganduɗa ko hen alqur'ana jippina koore kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun Allah winde mon fardine mon hoorde kono o wiyani ko ndu o wiyani ko ndu o wiyani kadi koore ɗiɗo heruji ɗo ha ɗo o tan ko koore gila jamma haaje gila suba fajiri ha jamma wati musiyama ila leydi ɗum waɗi woni yimɓe mbiyata ko so tawi maana so tawi a hoori ko ma Allah wiyani ha nangi muta sabu Allah wi ko ha jamma futuro wona jamma ala woni yimɓe ha joni ko warata ko ha jamma ma mbiɗa maɓe juula futurde ɓe tañi iskay ɗum woni mbimami jeeyi haala ka koko mbimami diine l'islam kala ko waɗa hen waɗa ko sawdu ceerno darnete ɗon sawtanma ene hawi yimɓe ɓe jaɓani ceerno ɓe mbiyata komi jaɓani ceerno mon kono aɗa jogui ceerno ma koma cawtanɗeɗo so tawi wi lawol eyyi ɗum woni juulu ɗum woni jokkade Allah ma ganda noon no ngu sellirta ganda farilla maggu ganda sunna maggu ganda maana ko yiɗa hen ganda holno juulirte juuli men kewgu nan toon ko juuli camɓe tan gandu mbimami nanni tan Allahu akbar morla ko jangata ko sellani so fatiha sellani juulu sellani sa limi no mbiɗa nani ni a darima e damal jama a wi camɓe ngare jangane tan fatiha hewɓe a tawan fatiha ɗum men cellani wallahi annabi sallllahu alayhi wa sallam somo juulanno o jangata ko aya so wi Allahu akbar o duwima ko duwata ɗon ko hay en sen jarani ɗum nene emo duwo ɗon o janga fatiha bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin o taƴi arrahmani rrahim o taƴi maliki yawmiddin o daƴi woneni on mbiya maliki yawmiddin maliki ɓuuri maliku ablagu min al maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in o daƴi hayɓe mbawa ɓe mbawi reftude kalami ihdina sirata almustaqim o daƴi sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويتد بيا آمين اي آمين او وون هروبي آمين لس وون هروبي آمين دو هولين كو برسل ولا فوني وايا كانجي دي فو ان شاء الله بسم الله انن مذهب امام مالك نجارو دين كو آمين سودس de wonmi Asie Thaïlande tawmi toon ɓuuri hewde toon ko madhab Abou Hanifa ko ɓe hanafiyankoɓe ɓe mbayi kono men ni so mbi wala dalil ɓe deƴƴat so mbi assalamu aleykum gotol tan assalamu aleykum kamɓe mbatta gauche droite ala mbatta gauche droite ɗum heewi e ɗum ko madhab Ahmadou imam Ahmadou bun Hanbal e madhab Shafi ɓe mbaɗa ɗum enen almam Malik so almam wi wala dalin en mbaɗat amini sirran en cuuɗa seɗen mbaɗa assalamu aleykum ko gotol assalamu aleykum yoga e men noon mbatti wadde joni assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullah won noon hadis mum ne woodi amini dow o ene janga e hadis amini less o ene janga wala dalina no bismillahi rrahmani rrahim saɗa juula puɗɗotoɗa ɗum ene janga alhamdulillahi rabbil alamin ene janga assalamu aleykum wolo ene janga assalamu aleykum wa rahmatullah ene janga ɗiɗi fof nelaɗo yañana yimɓe diine o rahmatullahi o ko woni rahmatullahi ko yurmede Allah yo kisal wone mom e yurmede andi o salmin joni ko holɓe
o salmini ko malaikaji juldoɓe yimɓeɓe so yimɓe ne juula malaikaji garan daroni julda yimɓe marodi eyyi ɗum woni kisal yo wone mon mi salmini on Allahu akbar aɗa no wawno wiide assalamu aleyka walla assalamu aleykum waso rahmatullah kono ko assalamu aleykum wa rahmatullah malaikaji ɗon o salmina kadi ni o salmina ɓe o juuldata ɓe juulde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi woni coktirgal juulu ko a takbir habbirano woni cokirgal ngal ko assalamu aleykum o fuɗɗori ko inde allah puɗɗortoɗa ko inde allah saɗa juula allah ko mawɗo jofdirta ko kisal ɗum woni puɗɗorɗa ko allah gortotoɗa ko tagore wono woni ɗo tan ko allah e tagore mum salminte ko tagore habbirte ko allah Allahu akbar wadde nden e juulu koko juulɗo hani andude sa anda juuluma tan ko heddi ko foññande yawmal qiyamani ƴeewetake est ce que so tawi juuluma sellani ko heddi ko ƴeewetake wadde nden ko gandeten askuji ko gandeten équipe aji ko gandeten politique ko gandeten no foti ministre uji ko gandeten no foti raison ngaji goni e leydi ko namdaɗa ko an joni sa namdama kange tan ɗum ɗo so waɗama ɗum kay hayso so ɗo ñakkama ɗum ɗo so rendinama hayso ɗo ɗum ɗo so waɗama sa namdama farillaji juurde sunnaji mbiyanda walla hol sellinde juuri mbiyanda mi anda ɗum ɗo foti meɗen eɗen kani andude ɗum gonga no mbaɗa andude yimɓe e mbaɗa andude rimɓe eno mbaɗa andude moƴƴuɓe ni so limtama ɗo hannde waɗata ko jowre andir noon diino sahabaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hay goto bamum nangani e jungo mum ari nani ɗum jangde ala kamɓe fof ɓe gaari koɓe mawɓe Allahu akbar ko mawɓe ɓe jangguiri ko mawnu wiide mawnimi jangata ala wona gon mawɗo ne jangga jangde ko minal mahdi ilal lahdi jangde fuɗɗoto guila e daɗɗude ɗolilɗa ka tigguel ɗo nene mane haalda e mane jangguinma saabu nene woni professeur nene nene jangguintuma premier professeur jangguinoma oustage ma ko nene ma wallahi ar ƴettu woppu ndar ene haalda e ma tawa wawa haalde ha boya ɓinguel guel ne daron ne andi ko haalata ko so ɓooyi kono ne wawa ɗum nde fuɗɗo nadde jangde gonga wonde ilallahdi ko ha lelneɗa e gaska ma ɗon jangde kadi hankkadi a wonta janggo sa jangga wallahi waɗi janggen gonga surtout kadi mi lomba ɗon mi wujja ɗon janggen ɗemɗe men wallahi janggen ɗemgal men ko jiilimi e leyɗele he ko jiimi leyɗele kewɗe baɗɗe développé jaari yeeso ɓe jaariri yeeso ko janggude ɗemgal maɓɓe janggen ɗemgal men woto goppen fina tawa men est ce que machallah machallah bisimilla eyyi ceerno ko gueɗe joyi namde mami ɗe en mbawade développé kanƴe fof ɗo par ce que dokkeɗen ko heewani no feewi kono en gartoyat ɗo mi andani wonata kono ken artoɓe so Allah jaaɓi inchallah en gartat walla mi tawma yimɓe jiɗɗa hen fof par ce que ɗum ɗo yimɓe ne joguini haaju kadi ɗum ɗo ko mbaɗaɓe ɗo ko yimɓe mbi yomi waat feere mi nodduma bisimilla ko ardunoyi kam mi waat feere mi nodduma bisimilla kalden kalnaɓe kadi ene koɓe naftoro wonko weltinda noon no jeeya jogli ɗi ko weltinda ko ɗum fotani weltindede woni asakal yaltinde asakal ene weltinda no feewi wonɓe jaltinda asakal tan dayman te won jeeɗo Allah goto ko liido o meeɗi wiide mi neɗɗo mo yaltinde asakal mi anda hulɓintam mi anda ko noon woori hande kam ɓeydoto labde o wi neɗɗo mo yaltinde poɗɗo yaltinde asakal mo yaltinani asakal o wi janggo jaam jamɗe gulnete ha wuula ene waɗe makko en taste makko yeeso wadde noon ko ɗon jimi natden sen mbawa haalde kañƴe joyyi ɗi foof natan askal ɗo par ce que ɗon il faut kalna yimɓe hol poɗɗo askude askani o hol probléme makko a famidi e holno askirte eyyi kanum poɗɗo askude ko juulɗo askata ko juulɗo joguiɗo ko wiyete nisab firti nisab ko arab firti ko fodde a heeɓi fodde e jawdi fodde nde yoni ko askiri sa remi remruma so lappama aɗa heeɓa koyene wona temedde tati muudo asku jeenayyi fof jaltina sappo tawi kay ko toɓo walla ilam ili ndemɗa walla toɓo tuɓi ndemɗa jeenayyi fof jaltina sappo so ceggal jeenayyi no gowruɗen ni so tawi ko gawri ɓetu ko ɓetirɗa fof jeenayyi ɗi sappo ɓinguel rokke asakal so tawi noon ko an roosi walla aɗa waɗi machine ngaji no dande ma hen ko ɓe mbaɗa joni ni ko ɓedda fof sappo ɓalngal feccete ko pecce ɗiɗi itta hen gotel mbatta e ko ma ko ɗimmel ngel dokka miskineɓe a jeeya
gawri ko noon kaalis ko wiyete kaalis o CFA mo jiiɗen leydi fof ne jogii kaalis mo ñaamata enen ko CFA Amérique ko dollar Europe ko euro CFA sa dañi kene qime 85 grammes ana haalantaki ɗum menkeleje nogas hawrata 85 grammes wallahi kange menkelde ɓuri sikko garamuji nayi ɗon an dañi min ɗo firta ko kono andi won ganduɗa hen ceerno eywa garamuji nayi a golli affaire kange seeɗa walla ko kaaƴe gollan ɗum jama ɗum peesan en darani on domen taw ɓe gartu hen e garat ɗum 85 grammes valeur mum sa heeɓi ɗum e jawdi kaalis CFA so namdama hande wiyama holko askinta mi joƴƴinama wiyete ko namde ɗe ɗa min kam mbiɗa wawi wiide tan mi janggi ko 85 grammes capanɗe jeetati joyi grammes machine ko ɓe mbiyata menkelde mutukal kange nogas muɗum so tawi a heeɓi ɗum valeur mum min mi calculi e calculam hawrata ko environ woɗɗata 2 millions 500 hedde hen sabu an kam ɗon an daɗimi ɗon noon mbiɗa ni woɗɗata ɗon sabu sa calculi hakkude garam ujunnaji 500 garam ujunnaji 6 sa calculi ɗon ko hedde ɗon hawrata hande garam kange pure lengo plein o mo suwa memeɗo taw ka codoyowo ko ujunnaji jeetati garam ujunnaji jeetati 40 mille hande voilà wadde nden kanum ko askini ko nder jawdi CFA wona mbiɗa 40 mille mi mballodiren e yimɓe tan noon kay hawrata ko 3 millions 400 sa dañi valeur mum ko hande joni noon ko askini aɗa tawa hitande hikka 2022 o askini ko 3 millions 400 mo wuuri arto wonta 2 millions 500 ene wawi arto hitande wonta 2 millions gonga sabu ko kange o ngabbata hen tello ko non dollar ni e banggue l'islam yimdete koye kange sa heeɓi fodde 85 grammes jawdi ma so ɗum bitik ma so ɗum ko gollirta so heeɓi ɗon hitande fof aska jaltinta ko 2,5%. ɗum joni total on foti total 2,5 ko temeɗe ɗiɗi fof bujjuyi eyyi ɗum jaltinta temeɗe ɗiɗi fof bujjuyi ujunere fof nogas joyi jaltinta ujunere fof nogas joyi CFA andi ɗum kay Allah ko ñaagi hen ko tiiɗani omo ɗaccuma lebbi sappo e goho aɗa ñama jawdi ma aɗa waɗa hen ko welma so hitande nde firtima aɗa selli nden hitande wonko Allah rokkuma hokkani bande ala hay hunde annene wakkilo e ɓerde ba yaltinde hen kay 2,5% temeɗe ɗiɗi fof bujjoyi ɗum kadi ɓeɓe ha mayi ɗum kay tiiɗani kono ko iblisa waɗata noon hanma askude ko woni conséquence mum ko sa askani a wona juuɗo sa askani tawde aɗa jogui a sali hay saɗa juula aɗa hoora aɗa juula aɗa hoora aɗa hajjoyi sa askata wona juuɗo nela sallam wi noon allahu akbar ɗum woni no mbiɗa joni no mbiɗa liido o wi ni wona liido wi noon ko Allah wi ñande jawɗele ɗe nanga ɗe cumire jeese mabɓe e goñolli mabɓe nangue take mabɓe wal iyadu billahi jawdi ndi ndi pagginoɗa fof ndi rendinte ndi watte boddi tagge no boddi mawdi boddi ndi wiyete sujawul aqrab kulɓinidi ndi tagge eni ngatma a mayata mayde ala won noon mayde tawata kanum e horum maayi so mayde maayi hankadi mayata la ilaha illallah muhammad rasulullah mo askata wona juuɗo ala dose de l'islam joyɗi namdiɗami ɗo de kala hen ngala waɗani sadi ka teyɗo aɗa wawi a wona juuɗo sa juulata a wona juuɗo sa hoorata a wona juuɗo tawde ala gantu sa hajjani sa askata a wona juuɗo sa hajjani nal sa mayata ko yahudu walla nasara allahu akbar wadde nden asakal ko ɗum wajibi yo yimɓe tinno hen mbasa kadi dokka hande rokkede ɓe hande rokkede ko miskineɓe fagireɓe wona remde guesa mum wiye ko arɗo e jagaraf yo ko joom guesa ɓoftata sagal ɗum ko fenande ko enen fuutankoɓe eɗen mbaɗa ɗum tan joni noon to banggue hajjoyde nde ko hen jeeya hol poɗɗo hajjoyde e holno hajjirte e holko jogotoɗa ha mbawa hajjoyde est ce que neɗɗo fof ne wawi hajjoyde walla ala eyyi hajjoyde ko wajibun ala kulli muslimin ko waɗɗi e kala juuɗo fil umri marata e gurdam mum waɗɗi ko lawol gotol ya hajjoyde itta farilla o haani neɗɗo jogo hajjire ko tawaɗo jogui ko nawanma hajju hande ko passe aller et retour nden ko gueloɗi wonno e yarude koyɗe aɗa jogui billet ma aller et retour aɗa jogui jowɓari ma
aɗa jogii ko jogotoma toon hôtel a rewaka ñamade haɗore neɗɗo hajjoyde aɗa jogii galle ɗo mbalɗa aɗa jogii ko ɗacciɗɗa galle o ko ñaama taw ɓe lorota ko caggal ma ɗum ko wajibi ya hajjoyde so tawi a ala ɗo koɗɗa ko dañƴa fof woto galle koɗa ɗum woni priorité e diine hajju sa surga a resani aɗa hani resde woni priorité ko ya res taw hade ma hajjoyde jawdi nani a ala ɗo koɗɗa waɗi hen galle taw jawdi nani a resani hajju nani res taw jawdi nani a hajjoyani aɗa rewe ñamale ne joom ñamale ɗe taw tawde ko ñamale noon kaɗoje neɗɗo joguino am ñamale baɗɗe délai ñamale banque en ko ñogota par lewdi ɗum hatta neɗɗo hajjoyde kono ñamade neɗɗo janon aɗa andi a anda aɗa arta anda artata yoom ñamale maɗa hajjirte ko jaaha kajjoya sa yettima kajja jettoɗa miqat ko wiyete miqat ko leydi fof ne joguiɗo harminta ɗo garata wiye a fuɗɗima hajju sa ari ɗon a ɓortat comci joguinoɗa ɗi kadduɗa wudere candirtoɗa wudere jogoɗa comci ɗi a meeɗa fenirde a meeɗa wofirde Allah lootoɗa no longal janaba ni juulana darde Allah darde ɗiɗi ene moƴƴi jangga hen fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna darde aronire nde saɗa wawi darde ɗimmire nde jangga fatiha qul huwallahu ahad saɗa wawi cilmina ganniyoɗa mbiɗa hajja ganniyoɗa hol hajju kajjata a hajjat tan ne walla aɗa wadde hen umrane ɗo ganniyoɗa ɗo ƴetta konngol noon wiide labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka ɗum firti e pulaar ko joomam mi nootimama joomam mi nootimama joomam an de ala nandore joomam mi ari notade yamirore ma min de mi yettima joomam sabu Allah addi kam ɗo won bandami ne giƴam en hewɓe jettaki ɗo woni inna alhamda laka wal mulku joomum ko an tan jeeyi laamu la sharika laka joomum ala fof mo ndendinanmami hajjam haj an tan kajjantumi wiide mi nootima nde noon ko noddanuɗo annabi ibrahima nodduno nde o may suudu kaaba ndu kanko e ismaila Allah wimo wa adin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum noon Allah wimo o wimo ibrahima amma hi suudu kaaba ndu daroɗa nodda yimɓeɓe nodda tagore nde yoɓe garɓe kajja suudan ndu o noddi kanko annabi ibrahima o wi Allah yamiri kam yoɓe ma suud mi noddi on onon tagore Allah nde gaare kajje noddi ko noddi ko kala jogorɗo meedde hajjoyde wonnoɓe e rangaji e wonnoɓe e keeseje jogorɗo meedde hajjoyde fof labbayde mi nootimama kala nootinoɗo nde annabi ibrahima may suudu nde nootinoɗo ñande hen foof a mayata hajjoyede hay saɗa haɓɓa Allah way taw min nootima amin a nootima sabu nena sallah sallam wa hajju hajjani hajju ruhani wa hajju jismani hajju ko hajjuji ɗiɗi hajju ruhu e hajju ɓandu Allahu akbar neɗɗo no wawi waade yaade makka taw hajjoyi neɗɗo wawi yaade makka taw hajjani Allahu akbar cuuɗo moƴƴo fof kajjoyi ko alaji machallah hajju ruhu annabi sallah sallam wi sa hajjiri ruhuma sa hajjiroyi ɓandu kajjoyta ko ila kaabatil mabani ko suudu kaaba mahandu so tawi hajjiri ruhu noon ruhu ma o haysaɗa galle ma so hajjoyi kajjata ko fewde hadara Allah ɗum ruhu o yettima Allah nden noon sa waɗi ɗum mami yafama dendagal bakkatuji ma min huncanma wirngalluji ha jiyam min Allah idan hajju ko hunde nde ganduɗa ko la budda min alay saago hajjoyi hajjirte ko ni harminirte sa yettima noon a ari ha suudu kaaba ɗo eywa enen noon gadorɗen ko gara juuruɗa annabi sallllahu alayhi wa sallam won woɗɓe joni battiyade hajju juuroyta ko nelaɗo wiman hajja waɗa mi yezurni faqat jafa neɗɗo kala kajjoyɗo juuraki min taw on de ɗayi on ko ɗayi hajju ɗayiɗo noon ko wona hajju moƴƴo juuruɗa annabi sallah sallam paya makka sa fayi makka sa yettima a yettima haɗo suudu kaaba ɗo ɗon guitorɗa yettade mbiya allahu akbar ƴetta bagasuji ma kuka mbaɗa ɗawa ko ɓudumi ɗum wiyete ɗawa ko gaddugol mbangoɗa e suudu kaɓe he laabi jeeɗiɗi ɓuucoɗa hajarul aswad jaaha hakkude safa e marwa laabi jeeɗiɗi garta Allah wi inna safa wal marwa min sha'airillahi faman hajja al bayta awi tamara fala junaha alayhi yatawafa bihima nan kala ka joni suudu kaaba ndu
eywa on yo ya wango suudu kaaba nelaɗo nabda ubi ma bada allahu bi puɗɗorɗen ɗo allah fuɗɗori ɗo suudu kaaba aran kaaba wiye goo ay sa mima kaaba goo a yeehi garta wona ɗiɗi duttoɗa wona tati garta wona nayyi duttoɗa wona joyi garta wona jeegom duttoɗa wona jeeɗiɗi ɗo puɗɗorɗa gaynirta ko marwa est ce que machallah wonno ɗum ko gila e annabi ismaila nde annabi ibrahima addimo ɗon mahi suudu ndu accimo ɗon kanko ma haajara suudu ndu tawa mahaka kay joomum accimo ɗon kanko yumma haajara yummum annabi ismaila eywa o yeehi o ala nguura o accimo ɗon o hokkimo tan ko gafake on waɗi cengle e condi o jogi diyal seeɗa ɓe jeeri diyal kal gasi o anni abbi annabi ibrahima ha o soyno ibrahima ko ɗo ɗaccatami ibrahima jaabaki ko ladde meere hay hunde ala ɗo ibrahima ɗo ɗaccatami ibrahima jaabaki tarɓol ngol o wi mari ibrahima ko allah yamirma ko mbatta ko ibrahima wi aha o wi idan la yudayiuni o wi wadde nde allah yebata ko mi jaɓori allah allahu akbar yatan debbo ɗaccaɗo e nder ladde ne wonde ɓinguel mum jogui ko gafakke conde e cemle jogui ko diyal seeɗa woɓande wotere tan kanko e ɓinguel ngel gasi ala suudu turdu ala étage ala e hunde ɗacca ɗum o wi tawɗi ko allah yamiri mi jaɓi joɗanadema ko sago allah enen noon ndesa debbo mbaɗa galle mbaɗa ɗum hen nde huuɓe ene jogui dadɗum formi ka ene fewna hunde fof ne ɓalli ɗum mbiya ɗum heɓɗo o wiya ala mi heɓata hono ɓe jibinirte yeru ko koye jibin ko aɗa andi ceerno hay technicien o yiɗa hunde gasa min kam yiɗa heddiɓe ɓe fof yiɗa hay goto yiɗa hunde gasa e kono ero koko gasi hallaɓe mbaɗa jogui noon namde kewɗe ɗe ponmi namdade kono mi ittane namde ittan tan tongana ɗum e résumé won mbiɗo debbo kaɗɗo hoore joom galle mum jamma goto hol bonande mum eyyi namdir ɗum o namdima ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi kala debbo kaɗɗo joom galle muɗum hoore mum gorko o waldi noon heɓani mo e walla teddi noon jaafuɗon e haala he ala ko gonɗo haala sérieux kalta maleykaji mbalata wiide ko yo allah huuɗo oɗo debbo yo allah huuɗo oɗo debbo yo allah huuɗo oɗo debbo ha nani fuɗa kuddi maleyka de moƴƴa andi kay kuddi maleyka moƴƴa maleyka ko mo ruttata nela sallah sallam wi debbo kala nde gorko ma sohluma hayso gonnon koye dow leɗɗe hirki jaab oɗon mbaɗɗi oɗon mbaɗe dow leɗɗe hirki so sohlima jaab ay jaɓre debbo jaɓata ɗon jaɓanam debbo nderɗo ɗum woni ɓe mbiyata debbo moƴƴirta ko nder ɓurɗo jaɓde fof ko kanon ɓuuri wawde jibinde barke ko ɗum serdi guertogal e kankalewal kankalewal ɗo gorko o sohlima fof ɗon o deeƴat o lelo gorko o ara ngabba waɗa ko ɗum ko guertogal so gorko o sohli ɗum ɓe cooroto wuro ngo fof ceek foroye ɓe jahat nokku te gorko o jeeya kene funtamo jaltino wiwji mum ñamugo ene wiya mami wiya sekane wudere fonde ni tawi wudere wonde kankalewal ene jiiɗa capantare ɓinguel walla ɓuura kanko fof on ndiwa haalama a hewani yiɗi ndi jiiɗa kankalewal fof reggini ɓikkon kon wallahi ndesan guertogal a yiyat jibina ɓikkon ha heewa konɗo joolo e heeɓa konɗo yaɓɓe konɗo liwre difto ɗum ala kankalewal ɗum serdi machallah eyyi namdal keddigal ngal ko wi ko bisimillah rahmani rahim o wi ko onon mbi kala kaɗa waɗa yaawi bisimillahi rahmani rahim hol nafoore ɗum ko annabi sallllahu alayhi wa sallam wi kullu amrin zi balin la yubda'u walla la yubtada'u fi bi bisimillahi fo huwa abtarun wa fi riwayatin fo huwa ajdamu annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi kala hunde nde mbatta e gurdam ma sa fuɗɗoraki bisimillahi rahmani rahim hunde nde ko ittande barke wonata ko wawi wonde fof hay saɗa wonda e joom suudu ma mbiyata ko bisimillahi allahumma jannibna cheytana wa jannibi cheytana ma razaqtana mbiɗa andi sa wiyama ya jam ɗum joni a wawa ala wawa bisimillahi kaɗa wawi ɗum aɗa ay allahumma jannibna cheytana haalɓe pular heddi wo jannibi mami haal wo jannibi cheytana ma razaqtana saɗa wonda e joom suudu ma a wiyat sa heddima ala fof so wona aɗa fuɗɗo golle ɗe hankadi on pijji on mbaddi hunde fof saabu nela sallah sallam naha anil muwaqati qabla ɗum laabati nelaɗo ne haadi neɗɗo arde joom suudu tan yetto tan ngabba ala nelaɗo ne haadi jaafoɗo ne haala hen ala kanda o wiɗuma pijje e joomum ha moni mum fof sofa nde puɗɗa haaqil mowona hen eyyi nde puɗɗa fuɗɗade saɗa fuɗɗo ɗon noon ene satti
sabu wi o satti Allah wi ɗon sabu ɗon joni ho en da hen fotere koye ngal tan diwa yen hen wona yiɗi wiɗe allahuma jannibna seeɗa yeƴina ɗum on ponno bismillahir rahmanir rahim rahmatullahi allahuma jannibna cheytana ma rasatana o jannibna cheytana o jannibna cheytana ma rasatana bismillah joomam mi fuɗɗo mbiɗa fuɗɗoro indema ndeysaan joomam ya woɗɗin min seyɗane joomam kala ɓinguel garsiguinɗa min ya woɗɗin ɗum seyɗane andi mi wi sa wi noon ɓinguel ngel wuurat ha maayi ala ko seyɗane wawi maggiri te kadi ɓinguel ngel so jibinama fofandu fof ngel foofi aɗa bindane baraji hani ngel maayi fof so ngel jibini ɓiɗɗo on ɓiɗɗo kadi fofandu fof foofi ko iwe maggel ha yetti ñalawma darangal kala fofandu fof aɗa bindane baraji andi kadi ɗum heewi fayi ceerno wayno bandiraɓe kono noon mbayni a chiffre en gartat ɓe sohluma no fewi aduna o kadi sohluma ko aduna o wiyomi nodde ɗo kalna ɗumen kadi nafaɓe ɗum noon mbeɗa hedde ɗum joni noon hono mbaynortoɗa eyyi mbaynorto yimɓe tan koɓe tino e diine mabɓe diine o yo won gonga e men allah wi falamma nasu ma dukkiru bi fatahna alayhim ababa kulli shay ay ndimɓe ɓe allah addaniɓe diine o yamiriɓe jamiroje ɗe o haaɗiɓe kade ɗe allah wi noon nde ɓe jejjiti ɓe goppi tan allah udditaniɓe hunde fof ɗon jarete enen hande ken yejjitɓe hunde fof ya ñama ko mbiyeten aduna boni to ko fenade aduna bonani hande aduna ɓuuri welde nden aɗani ko julde ha julde ɓonotoɗa wudde jooɗo gonga ko julde ha julde ñamannoɗa soos belɗo hande no wayi ala ɗum kay galle ma ɓuuri galle sengoro welde hanki sabu ko ñamata ko eko ɓurinɗa ko eko kutortoɗa ko e montor ma oɗo montor hay sengoro ala ɗum wadde aduna weeli allah wi somi waɗi noon nomi udditaniɓe ɓe beltima akhadnahum bawtan allah wi ɓe nanggat ɓe de soɓe murti tan koɓe nangoɓe fada mobilisé o yimɓe ɓe dan arate mabɓe ɓe mbiya tek ɓe mumɗa allah e kuɗum enen koye on jamanu gonɗen cakkitortoɓe wasiyat yimɓe koɓe mbi koɓe julɓe ko yo won gonga e mabɓe julɗo ma wiya ko wiyete julɗo ko yo won gonga e mabɓe taw ko sérieux ka julɗo kono koɓe julɗo mi woppata jawdi janandi jama daɗata debbo janono daɗata jama daɗata jawdi janandi daɗata jama daɗata inde janande bonde ñoore daɗata jama daɗata fenande ñaɓata daɗata jama daɗata hasidagal e liggodirde e bonodirde daɗata a wona ɗum yo yimɓe yo juulngu yo won gonga mum ko ɗum cakkitortoɓe e salminde dendagal julɓe e salminde joom galle o e weltanadema kadi e salminde technicien men o ibrahima thiombal e golle mum jodde e salminde musidɗo men abou diop e sukaɓe men waɗoɓe reɗiroɓiroji kabaruji ɗi min tan somi finimi hasitima guiddoro fof wadde ko ɗum taw aɗa mande goɗɗum eskey machallah mi salmini galle o amadou anen fof mi salmini amadou anen mi salmini moussa an ko ganano kono noon ɓe wallahi bon mi salmini dendagal musidɗalam mi salmini kadi au passage endam l'islam sabu somi nanama e leydi he mbiɗa haale ko fedde endam l'islam waɗi ɗum ko namdetemi mboɗo jaaboɗo ardi fedde nde ko ibrahima abdoul ba kanel heela hoola kuuɓal affaire fedde nde ko nuhu bokum nuhu jenne ko masinanke e aboubacry coulibaly en ardiɓe fedde nde mbiɗa yettam mbiɗa yiyaɓe endam l'islam foof joni noon ko ni en kaldata men e waynodirde nde cohlumami fof aɗa ara walla ko an wiyantimɓe ko wde hami para mi ara kalnaɗo yimɓeɓe nan ko yimɓe kaldata par ce que min ko min adduma ɗo kono ko yimɓe jaɓirimadde ɗo eyyi eyyi kanum kam accene junngo allah tan so alhaali ɗacci en ceerno saydou rahmatullahi aleyhi kala ko haalno o wiyata ko so alhaali ɗacci so alhaali ɗokki a pullo goto nani ɗum noon wi gore alhaali de kam affaire ko alhaali de ko gorko mawɗo kam alhaali no ceerno fotini fof ma alhaali ɗacci nde o yaha alhaali de ko gorko mawɗo min nene so alhaali ɗacci eyyi so allah jaaɓi inchallah nuɗɗa fof so allah jaaɓi so alhaali ɗacci mi arata allah jarama on jarama yewtere meɗen hewno wonde ko mintaji capantati ɓe dokki en oɗo ko mum ko ɓuuri deftere wawa gase mintaji wawa gase heure uji ɓe dokki en 40 minutes ɓe ɓeydi hen ni ibrahima thiombal ɓeydi hen no fewi sababude yewtere nde welde o jarama no fewi eyi ɗum noon allah jarama on jarama en beltima no fewi no fewi no fewi ko oɗo woni ceerno mamoudou ly to kanel andam l'islam kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon omon ɗo e dakar hannde o saha soyade taw mbatta ko 78 mbaɗa 529 mbaɗa 57 mbaɗa 19 e kala jiɗɗo jokkodirde e makko to banggue yidde namdade gurdam ma e gueɗe mbaɗi noon alhaaluji mbaɗi noon aɗa wawi nodde mo 78 mbaɗa 529 57 mbaɗa 19
o ga bangi ko musidɗo moɗo ɗaha cam to bangi yewtere men wiyete ne bitten sernaɓe men karalagal ko Ibrahima Thiombane technicien labɗo golle film o hakkude leydi asman ko neɗɗo baɗɗo fayida no feewi no feewi kadi ko diine yenke ko l'islam kadi ko almudu tedduɗo kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida no feewi bandiraɓe so tawi haala ka rewi lawol ko moƴƴi jetten Allah ene laɗum jetten ceernajo oɗo khalifa jooɗiɗo ɗo so waɗi perguite noon e wone gueɗe jaafoɗon ko ɗaha cam min kam mi anda binde ummotoɗi nanno e paye ñaamo mi anda ummotoɗi nanno e paye ñaamo mataw wiide Allah hoddiri mi waɗir so rewi lawol gandan ko Allah yenti hen so tawi waɗi erreur noon mbaɗa heewi wiide hunde ko wona furno kono no boya ɗemgal wona koyngal kono e tato yidde mboɗɗo so waɗinimo sammude mere janggo jam kono ɗaccota ko jappeje mbaɗa heewi wiide kadi jaaɗo jeunesse so arti fiyamamo re hunde koneɗo ƴiƴam o haɗani Allah yurmomo yafomo ndendi ma waɗane ñabbi ma noon min hande kam bittomi eyyi basela hañane wonde mbaɗani mbaɗani wona yi kam ko adno yi ko hañane wonde mi haalama o caɓe mbiɗa galgosi ɓuwe fen basela ɗum noon Allah jarama on jarama Allah kala so tawi jeeɗo ñaawi Allah jarama on jarama merci